fawja boyna fuɗo dokka anduni ko pawɗa dekkeɗa mo ninga seeɗa tan ni gaccoɗa jibna donka jogade Galair folon bejoɗa Galair ko ñaw sofra ɗum ko larɗoɓe mbi ko dansino wona haydar Galair heɓi tiri kaji rondi kaji biri kaji Galair dajjiri buri kaji Galair yuli posi Hammadal problème والله يجيك توجه والله yo seeɗa kam namdo classe سير نمد أو tranquille wadde fara Hammadal ar ƴeewen waɗo ar ƴeewen ay kiin men hunde ay sinimi sood pargo ga kangaran na waddu Hammadal wona bawmum hay gos ya wona yimum hay gos wona président hay gos salminama kay gacca fuuji maɗi salmin goppa compliqueɗa ko so tawi worko woni ɗo sukara wonta ɗo so tawi sukara woni ɗo nana wiyemani jeyi ñan fof ka bombe min an fami wujja so fof ari kadi dongon dañde gaz dongon dañde julɓe o jon hol dutto bismillah ɗo ko kaɗa en todorode sundu ende somin kaɗama an ka fin suudu mbawmi wiide moon ko lewru mayi duwonaɓe fof gaddi ujunnaji mumen onon oɗon ɗo ha joni onon kadi yimɓe yobdi lewru on kadɗam yobdi lewru onon kadi yimɓe kadi onon ne gaddirton ni minen min gaddirta noon passé a yoɓi min mairie wasi yobde ana meeɗa yobde accu haal accu haal ɓe mbi ko yomi heede gaz e taxir si lewru ndu mayi wasi yobde kedde warga gaz jon ko gas ay tan mi tawani to woni mbiɗa kedde Gaz o warga ko gas. hankiɗe to woni ɗum de ko haaju mum so gaz gasi min wona min kedde warga hankiɗe en goyni keddo warga hanki de ya namdo e barat min namdoɗa keddo warga an gonɗa kedde caɓɗa ko yimɓe de walla paquet wonno te paquet wonno mbimami onon gonnon tan ko lirde warga lire ɗum liron idra ko lire wala lire yettinana Hammadal ayan ga wondudema suudu dageki an wiide wondema sudda wallahi wondudema suudu dageki min somi yalti on koyat wallahi somi yalti on koyat min suudu mankat ɗo mi jaggam mankit aye ayan he sa reftiɗo mam min tadi leggal dani ma e bonnede heccanki ɗo koddiɗo men ɓi koddiɗo men piimi ɗo ɓi ko mon ɗo ha tikkani gam sugam nanɗa legal an ay goto andar gummorɗa ar ɗon ar lepp sugam legal ne heeɓe ga ne heeɓe tawɗa ko leyi yow joni no filtre ɗo ni seeɗa yaɓɓani wallahi so yaɓɓin gam no famde ɗum mon prise am haw cuuɓu makko serta yi ɗum ɗo makko sa prise min gadda bled prisma aɗaya beledi mawni ko beledi mawni ko on beledi nde ɗalde beledi mawni ko on ma hangue min beledi woni ɗo andano wallahi andano somi andi ɗum miñum beledi ga hiraɓe abla e beledi jiiɗi yummoye baba somi andi ga famille abla en ga beledi en ɓe ga wondi ga ɓe ko yiɓɓe bone ga ɓe ga no warta sa yi mbeɗa bakka aɗa andi mi anda ko famille beledi ok warga ma wirmon malik ari nan ummi France jeen hedde mum marene keɓe mum hunde pari wacce mawni kinati kalɗa o foof ko 0 minen min jaami tawya malik waɗi ɗo 3 jours yettaki yimɓe ɗum nden déplacement min jaami taw ko malik tampuɗo ari koye fof onon meeɗa jolde avion Allah waya accani yimɓe ɗum ɗo amine flapi janno wona fof pijidanno ɗo en ɗum de kam ko haaju mon wona ko mawni kini mon ɓooy wasde Hammadal a min de komi jaho galle men so ɓurmi ɗo joni galle men payi salamu aleykum malik nana malik ɗum ko neɗɗo aɗaɗa seeɗi kisa umu yesa men pa umu yesa men yasa on ɓori dala faire ni machallah ça va Hammadal ok ça va c'est Hammadal wallahi ça va bien c'est Hammadal aɗaɗa seeɗi ɓe tampere toi ça fait longtemps mbiɗem ɗo de ah ay Hammadal reste Hammadal Afrique ça va c'est bon ça va c'est pas mal mais c'est un peu mal et maintenant toi tu es fatigué ou bien tu penses quoi moi kay dès que j'ai parti au liggéey rondade ko teddi ha bonñane mum gadi artude galle ko dañi fof fecce yimɓe galle maintenant moi je suis français je n'ai pas parlé avec truc comme ça quoi il faut que tu m'excuses quoi parce que il faut beaucoup de temps pour ça kuroji ma ɗi mbaɗi guine fulɓe non ibe jang machallah comme ça ibe jang machallah ndeysan a jaajima machallah ni iba ñokkan en mbaɗi non le iba ñokkan mais tuɓe ɗo kam fo ibe tan ndeysan Hamzo en mammi selam debbo nan France ndeysan pari il s'appelle mammi c'est elle bien ella boɗejo la ok Chonta il y a des teints rouges quoi teint rouge wallahi qui toujours elle va dialer wallahi toujours elle va dialer mammi il faut te rectifier te parler parce que toi tu n'as pas comprendre les certains voilà les min jangum école ne ɓe mbi comme les orthographes 20 sur 20 mais toi il y a beaucoup de problèmes on n'a pas de temps je pars quoi par ça c'est pour toi tu connais oɗo Griezmann Griezmann les joueurs Paris là ou bien aɗa yiyam l'autre là wona neɗɗo noon moi je travaille avec le président Macron il n'a pas travaillé avec les autres là quoi travaille avec Macron parce que moi je pars en retour France dis Macron de me rappeler j'ai France, salué à Macron appelle-moi quoi rabe Malik salmi France na fof thank you very much hein la ilaha illallah ujunnaji joyyi ɗum wiyete ko bonus d'Allah sutura Malik mbiyel France de ko ilaha illallah le Batman salamu aleykum us gulare maɗi ɓayɗa joga gontude salif tasor ɗum tagi ɓe ujunnaji joyyi aɗa hamni Hamdallah on por mano ujunnaji joyyi
wallahi France ne waɗa barke yo Allah wallan ya France wonɓe France garne Hammadal tampi ha ujunnaji joyi salamu aleykum tan ujunnaji joyi ujunnaji joyi min ñaje awani min on koɓe dañde warga jongi dañde sukara ɗum wona haaju ma ɗum wona haaju hay so cohli almet ma luɓo ɗo waɗere heddo tan ngara gujja tan hay so cohli almet ma luɓo o paquet ne heddino parande kasiji fof buubi nan mbadda mon ada ndeysan wona haaju ma anga ye ko ceeɗilɓe kam mbaɗo ngala gaz salamu aleykum yalte suudu luwasma min natti cohli an Hammadal ga anga man mbaɗani ɗum yalte suudu o ma wurdira tudem haqqille rek wattama guiɗe ɗoɗi forma accu Hammadal yeede e londi anda nani 25 000 jarade 25 000 kone pare alon fuppeji boji jiɗ anda rek ande c'est volontaire ne arno nde jaada jeere codonda ay saral ma cofgal ma ngal codonda ɗum paɗe weede mar ɗiɗa kala debbo kala baɗo bippo kal on ko mettuɗo fiide fof kal waaleykum salam len wona net calmintama e len wona net e len wona net go koltugay war wa yidem salminma onon neeriɓe noon mbaɗɗon celli machallah bayram goppiriɓe noon min dokkimo rendez-vous mon ar fe Aïcha ni anga oɗon nodde telefongay mon ne ñiifaɓe waɗon pamata haajuji ko haajuji o ganda bippuɗon ɓe arande Hammadal yak moore gueje o ganda bippuɗon ɓe saɗa bippa bippata ko noddito paɗe min jaaɗo min gar emin gar jettuɗen ɗo soɗon bippa bipporon ko nodditoɓe ana nandeyam ka halpula yes ay dara la ngoji ɗum tan won probléme ma ne sare mo ande cebes wallah hems ala forochinote hems Hammadal onanta hems wawani yidi rawɓe Hammadal. ndeysan hems Hammadal salamu aleykum argay kala goni haajuma ko ɓontowo ɓe luɓata argay ana direct meɗa direct argay salamu aleykum Hammadal ɗum wona haajuma Hammadal manda wonti joom babba mi famani Hammadal aɓeɗo ɗo ko babam ɗuɗum kosse an argay argay yo jom hipto gandare ma o joni haajum argay paɗam armi haala man ko woodi ko salamu aleykum hokkude ndis holɗum kanko kalta hedde rewɓe ɗo won jiraw ya haaldu kalis ko ɓanduma welani tan min adar haalay min wona ha siti o jo l'essentiel ɗum min noon hunde ba lubamen ɗo ujunere mbiɗa wallahi min totti ɗum kini subaka min deme gabdanma mbaɗa 500 ujunere ma aɓiraɗo 500 mbarkolo jabara ñamade somin keɓa mi itta carte mi yeeye mi addama classe ujunere ma arandi yak carte ɗum carte mémoire min ɓe jogui Nokia tors ko mbaddame carte mémoire sinno ko téléphone écran jogui mar carte mémoire wonta neɗɗo hen gawa woni Wonta. fof mettude wurdude Nokia torsama ko appel tan e adresse ɗo kalten min mi wawa ñamlude moon Ah, mi wawa ne. tottir mon ni hen haadir ses ɗum voix am ne mawni wawa nan degui kalndara amen nde wayanni yes so yomi accude endis lummin num jo classe man gartirton ɗum deme inchallah deme 10 heures to jarana gardon halis o Hammadal ay Wona ɗum fof wona haajuma. haajuma Hammadal minen haalis an sar aɓede mam entre on men. ligguey moon ko wujjude so jeeyi deme yalli gujjon yalli mbason tottay o jom hummuɗa ujunnaji heɓe ujunnaji mbiyon tottuma pourquoi mbe totta ɓe ñaji mbiye rewmaɓe gari yon totti men code boisson arge haala gara gay mi haala moon seeɗa mi kaldema an allah son kaldema ganono gona ri rewɓe yontaɓe rewɓe hannde 1 million rewɓe whatsapp nder koye worɓe joguiɓe fof wa gorko ma ala haalis nafarama hay sa bippi ɗum bippi kala wawa noddidem fiyatma ko vocal uji mettude on jafde anga kaɗa ɗum o saba on jafde ko garɗon sohlude ko yimɓe anduma an kala ne jiiɗi moon suudu kono heeɗuɓe ɗo jiilo boisson e tew on tawan ɗum ɗon ujunnaji joyi nande wallahi jewoy lende aduna hande o sa ala halis ay goto ƴewtama bowa
هذا الخابر والله ساعدين فصل يفيق Kaka, hela gale ndako gale meti hotide. Pussy, ne metti, ne hammi, ne metti. Écoute ma bendo masa galeri. Gale ko nyaw, sa fe dum ko lar wawa, ko de jon